Dardabe assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ilaran video maulana Shekh Ghali bo min wadan dan ta'alik sedda gami video man on balde do bo do wanca wane bo memi hakkilo wa habin ko en wane bit abon der yite oho hadise on man do mama na kullu ta jangi ko wani ta kullu of andai manam a jangai ya lorta futti jangirde kullu do nakala kullu fu kullu gam tawi kullu ka lowi ko dum nder yite jannama ay zaman wan nabi sallallahu alaihi wasallam ta fire wala be don gada ba wan nabi sallallahu alaihi wasallam minbar wada ba wan nabi sallallahu alaihi wasallam ku dur gada qur'anu ba wan nabi jobe kawtide musaba ka ba wan nabi jobe ngadi yamul layli ba wan nabi jobe ngadi ha zamanu sayyidina umar be futti wadbu yamul layli ba wadon sayyidina umar wi be ni imatu bid atu hazihi magal labi bid ngadda don ni ha yamul layli ha zamanu sayyidina umar futti qur'anu man non ha zamanu sayyidina usman be kawtide e gam majum tawi bid akam zaman sayyidina umar bo bid aman ka wadama kanjum gam majum to afama ya famu Qur'anu ma wi wa idh qala ibrahim rabbi anni mauta qala awalam tu'min qala bala walakin yatma inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayr fasuhunna ilayka thumma jal ala kulli jabal ma mana kulli yar nan ko se de dunya pat yani kullu kullu kam ko nugo na sindari de jannam ay kulli jurba wan nabi jo wadama ha daram le qur'anu ba wan nabi jo de hauta de ma sa fu ba wan nabi jo kan ka kullu bid'a kalare le zaman sayyidina umar be hore mudu wi ma ni matu bi atwazi ma de labbe bidanga tan ngam mana nabi jo rentini ummatore ragare dunya annabi jo wi yakhrujuna qawmun fi akhir zaman yaqtuluna al-ahl al-islami wa yad'una ahl al-awthan yaqrauna al-qur'ana la yujawidu hanajirahum yamruquna min ad-din muruka sam min ar-ramiya la in ana adraktahu la aqtuluna hum fadlan annabi jo chamma urta go ragare dunyaru himbe yeprende wutonde famda dubire de do haba be himbe islama jawo mi songonde jamataru e biya ko dum ne bude be on qur'anu be hadith alhawat alorke banabi joyi be galander dina ngam annabi sallallahu alaihi wasallam wi yepre man den kayre man den annabi joyi wonno to mi tawoto no ha zaman woni halka be bajawmirawo halkiri adin ko to goddo waabi yaada bi deftere tawande defte man zikrul khawarij wa sifatu tawan e ya tawa bo sifa zulku waisara bintamim mu annabi jo siki hadi hadith ro shammarul izari ramasir lajo mahluqur ra's bulal olabi kasful liyati ni wakude zulku waisara bintamim bo ndarite be banni ma nabi sallallahu alaihi wasallam bi zulku waisara bintamim on barno mo dinama senita ko da dum bo jotta ko annabi jo sapota ragar dunya daande wadi ngam man derare na kala kullu fu kullu allah wi kullu man alaiha fan kala ko wonder maru fu reyi en don der maru en deina en dai ko di allah wi ayyafna man la buna allah go arab reman aman derade ni kam ko kam waatan be sedo maka ibe ina longu go tefgo andal kam yepre dunya jota donde sankita ke jamaa je ngarti derke be tanja ummatoje fikraji biya do bid'a do biya do bid'a na banni kufrin go goddo jullo wodayi kam annabi joyi man sallama sajiduna wastaqbala qiblatuna wa dhabaha dhabihatuna fazalika almuslim alladhi law fi dimatillah fala taqfurla fi dimati annabi joyi to goddo juli julurde o hutiti alkibla o juli o wadi alkawal be mu o wadi alkawal be Allah wala hakke lay hadi annabi joo juldo o wadi alkawal mako be lata fi fal kama ko def e an hatay kepda wi go mo bi adin tejo kefero an man zata bid'a zaman annabi sallallahu alaihi wasallam wala zata bid'a a zaman annabi joo ay aka atawaka an gon gida dina man jabta ga e ko di biata be bid adin ko en gabban imam maliki o wi man tasawwafa man tafaqqaha wa lam yatasawwafa faqad tafassaqa wa man tafaqqaha wa lam yatasawwafa faqad tazandaga wa man jamaa bainahuma faqad tahaqqaqa ibnu taymiyyah man be hore mun al harrani o wi andal sufa din ko be don mari andal lafazuji mabbe don ibe jawtata saka mabbe sonata a doddake mabbe famata defte mabbe gam heema aya wawi arabiya jaa be jalasa jangi defte ja tafsira defte sufa din ko na la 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 bani sen jodo da mabbe o wi ta a doddaki mabbe famay jangi defte aya yan ki to na yeso jenne jango ndar ba yeso Allah la nangire yi go dillo kefero der rabe hunde hadarure yefte modi be lolnuwe mbolube halaman ngam man min kam min gocciti tata ya la defti Abdul Wahab o wi rewobe Allah duuji ujine jiddi temere jago fu der yiti janama e kanko wonete Sheikh Islam der rabe ni dido duuji ngam man min kam mi rentini ummatore wi go dillo kefero wi go goddo du'a wodai Allah waddi annabi jo wadi du'a no kuje dudde annabi sallallahu alaihi wasallam wadi du'a ngam maju goddo minon ko min do wiya himbe useni be tokka be yaha be nyobba kosde mabbe ha modibbe do be janga jangirde
do on hala mainana we ayaha awawa a ekita arapri a ekita tan zahaba kharaja awara tan awiya awarti modibbo kullu man dabba wa habba pat se o wara o wiya waina o jenginan kan ko fu warti modibbo na banni be watta se tokka modibbe mai on be hollama be jangama qaidaji lafaz mai ma'ana man do to wari ni danu be viyata do banni da adwat on je heftugo woldi annabi sallallahu alaihi wasallam anda dume ta khalahul taqsis urida bihil kusus alaran da majazi da dume modibbe hadisi pat do mari sharbi sai a wara a tokka a jangana na directan a wanga handi a biya wai a modibbo matsala mai bo burna bikkoi on derke en je do wurta jotta do be wawi arabre sedda sai be wanga be biya wai kambe on do sunna himbe fere jamhur pi a himbe je buri dudugo der jurbe fu sai be wai kambe on himbe bid'a sai kambe on do sunna be yajjiti viugo sunna be hundu ko do nafata ma yande darangal sai kuude sai kugal ma huwa labbina bernde ma hu kugal khairu don der ko wadi billata min ko be inde dume a yoni min da dum bo ibnu taymiya jagordo mabbe on hunde kayefi do viya hunde fere hado o bi lafazul faqri wat tasawufu kad ukhila fihi umuru li hubbu allahu wa rasuluhu wa in summiyat faqaran wa in summiyat wa tasawufun o bi lafazul faqri je be yonata super dun ko en beman be tasawufu o bi kad ukhila fihi tasawuf do be nastini hunde fere hado hatun Allah yidi hunde mai be annabi jo yidi hunde man be wawan be umra himbe fu tokka o bi wa in summiyat faqaran to aida yona be a faqaran ko bo a yonar be wata sawufun pat wala ay be gan la mushahata fil istila dina huwata ko be inde an ha horema no afami be yaqidma a don lara min mi goddo bid'a anuma se wana banni man a andi min boko mi fami a andi noy mami do lare tawon on do jelna himbe gan an jotta avi mi goddo bid'a se mi wana goddo bid'a man an mo yaccima a do sunna mo wiima bana a don lara kala ko a nyairi patti mi nyairi gada man ha alqur'anu ha hadisi ko mi do wada do mi don mari hujjaji am ha alqur'anu mi hebi hujja am ha hadisi mi waddinte modibbe daga dubi ujinere wolwi to dume on an gan zamanu hauri min wai a viya mi goddo bi abo mi hultora ko mi wada kaza si wada noy an amoy musamman bo onon maje on jangai on yahi on don nana ha odo be wakkude ko ha telefon ko anani goddo wolwi sai abi a hosan an fu wai ha a yonan himbe fere goddo bid'a wallahi dina man war tabbitini min dume tabbitini ma a don der dina mi abil mi'a on do wada error manga dai a der rabe on hota do jotta maulana Shekh Ghali fistini hala kulludo amma da matsala sedda ko mi di mi famtina himbe kullu bid'a je be billi himbe ha dodo be famai ma anaman masam be famai dir iqtida usradil mustaqim li mukhalafati ashabul jahim ibnu taymiya sende waddi ya ulakalni walde imam shafi radiyallahu anhu o do wiya al bid'atu bid'atani bid'atun khalafat kitaban aw sunnatan aw ijma'an aw asara ambadi ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa hadhihi bid'atu dalala bid'atun lam tukhalif shay'an min zalika qad takunu hasana banni imam an-nawawi mu wadi sharhi sahihi al-muslim al-minhaj kanko fu sende o watti hala kullu do o wiibe jizi'iya onon kangal to on donana hala to avi ha alari kullu fu ayofan aya jifere mai fasirtita ma ha alqur'anu fasara mai wanata ko afamata ko do kam bana jota mi yofan a maulana Shekh Ghali wolwi da misalu handel alqur'anu on yara hore mun do majjere on anda ha alqur'anu Allah subhanahu wa ta'ala wi min aya on
ta'alamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika annabijo isa alaihi salam banni owi obi ya allah ta'alamu ma fi nafsi an allah a andi ko ni hayonki am wala a'lamu ma fi nafsika mi anda ko ni hayonki ma obi o anda ko ni hayonki allah nafs kanjin yonki ha aya fere sai allah wi kullu nafsin kala yonkifu mayan da kullu man wari hadu kullu nafsin kala yonkifu min do eme yonki allah bo mayan na to awi ha alari kullu fat aviyan kala hunde fu da allah bi kullu nafsin allah mayan nai dole sai a hoto jangirde a fama dole hadisi wari ni min annabi sallallahu alaihi wasallam to komoi mai ha duniyar malaika malikal maut man be eman mo man baki ya molutti o viyan bakita anta antalluti ya allah al hayyul ladzi la tamutu ambo allah amayata on tokka modibbe je jangi andi alqur'anu du alhamdulillahi minon komoi andi qur'anu kan se ha supa dunku en kambe vindata alqur'anu ha juude kambe andi alqur'anu atawa goddo do nasta alqur'anu do dilla do wada ko yidi ha alqur'anu semen sai ha min atawata do hadisi sai ha min atawata do himbe je yonata allande atawi pat sai ha min dubbe wahabin ko en watini himbe fere afkar ha hore himbe vidia himbe shehu himbe wirdi jottande mi wurti do mabbe min vi da defti holle min aibe man be wawina ko moyna hijata hefti modi bashiru hujatul islam sende waddi vi kala ko be do viya mai pat be wadda ko dume on min wurti min vi ko e wadda aibe man ha hande be waddai de min wurti do mabbe min do jotta yaba be ko moy hefti nane do to avi a goddo wirdi do ni himbe mabbe tagita do larama amma jotta de min wurti do mabbe kitaban wasunnatan hala mai timmaina jotta ma ha himbe on do yona do badita min ma do wiya kai kugal mon do fottina min naye to abi ando a goddo zikiri ni himbe do larama to abi ando a goddo la ilaha illallah to jotta dabe do habda ma be jafta waybe do wiya way min jafti la ilaha illallah ha mabbe to alhamdulillah min on jotta sey yettugo allah subhanahu wa ta'ala qur'anu asanga fulla jotta ko daano alqur'anu je mi mari do majji dole ha min on warata minon mari goni en minon mari huje be qur'anu minon woni bindobe alqur'anu be juude ha men on wartata on tefa qur'an do dole mon to do be do tan min yetti allah ala wa atawa goddo do dilla der alqur'anu ko do wadda baitiji be iktibasi sai ha min modi be balaga andi ko be wetta iktibasi do tata sakla himbe wato a wada dan baitiji ma sai a wadda ayaji anastina haton misalu da imam suyudi al imam al hafiz jalaluddin al suyudi da irin iktibasi ko wadi der ayaji suratul fajr de wari sai o vi kad bulina fi asrina bi qudatin yazlumuna da'ama zulman amma ya'khuluna turasa akalaklam ma wayuhibbuna ma la hubban jamma anani imam suyudi no o dillatan der al qur'anu o do walwa walde ma ko be iktibasi to baitiji ma o wadda de wari do aya do kun tutta kasuma ar-rasul sabila sai o wi kad bulina fi asrina bi afwan da ko waddi in kanatul ushaq min ashwaqihim ja'alun nasima ila al-habibi rasula fa ana allazi adnu lahum ya laitani kuntu takasuma ar-rasul sabila Allahu akbar imam suyudi no o fijata bidir al-qur'anu o do dilla hosa aya do siga ha do wat wallahi jayabe allah sai nani wato no o wancata der al-qur'anu o do wadda wolde mako do wadda iktibasi o do jokka o do dilla bo banni sai jayabe allah sai nani to amma jotta farsi ataw goddo wakkude bingel petel o wara bo ni way pat himbe bid a pat himbe haba a der wolde maulana shekh gali o wolwi hala bantobe salla be da sifaji mabbe da tinde mabbe da ko dume minon ko min do ema useni alara tinde mabbe man bana annabi jo tindi be waran tindini min be waran dano be va'i alara tinde mabbe man ko to alara tinde mabbe sai alara tinde amin yawwa alara kosde mabbe be sallaman sai a wara alara e
sai wara alarabe banti man nako be bentai gole be gitinder der be do fongini tumbe wakude be do dilla laru alarabe man pat mabbe larutinde mabbe kala waha binkejo pat alaratinde mako be gite mako be gole mako wallahi a heftan na be nyukai tinde do kan kai tinde kan Allah hokki mon tinde biya bingel vamde kambe kan habe wangi pat tinde manni sebe abo be laba daga hado kan chaka hore do pat sebe wangina tinde mai tal yaddube Allah assalamu alaikum.